أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Banndiraaɓe, caggal yettude Allah e juulde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on calminaama salminaandu l'islam, on mbiyaama assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banndiraaɓe, yewtere men hannde faati ko he ngootaagu leñol, walla holno mbatten haa ngonen gootum. Ɗum ɗon noon en naamni gannde keewɗe, en nanni fannuuji keewɗi. E goo puɗɗorɗen ko wiyetee ilmul ijtima walla sociologie. Kañum wiyata ko galle, ma wuro, ma fedde, ma leydi, ngam wona gootum la budda, tittina hakkunde terɗe mum, tittina hakkunde danɗe mum, usto, gasna denndaangal ken wona sababuuji peccooru. Wadde noon, waɗa batirɗi hakkunde galleeji, hakkunde killi, hakkunde leƴƴi, hakkunde partiiji. Jogoo kadi wallu gollorɗe tambiiɗe nafoore wuro. Wadde noon, aynaaɓe ɓe mballe haa ngayna, remooɓe ɓe mballe haa ndema, awooɓe ɓe mballe kadi haa gooto fof kadi e wuro kadi e jogii nafoore. Gila e sofereeɓe he, e naalankooɓe he, e fof nodde. Nde wonnoo ay noddunoowo gonɗo e jama o, ko wiyata ko hayya ala sala, o noddaani wonɓe e nder jama o. Baɗo conférence o, o noddaani oustaz, o noddaani sera, o noddi ko waɗooɓe kootone en, jubbi en, ko nanndi heen. Hay rap mano kay, kanko somo waɗa rap makko, o noddaani wonɓe e nder jama o, noddi ko sukaaɓe haw waawa yettinde message makko. Wadde noon, so a yiɗi tan mbiya, denndaangal ko dillata e wuro ene jogii nafoore e wuro. Hay haɓeteeɓe ɓen jogii nafoore, laawotooɓe ɓen jogii nafoore. Ɗum noon, banndiraaɓe, sen mbaɗi noon, bonni wuro tan ko ɗiɗo. Oɗo kaɗɗo ko foti wonde, walla biiɗo ene adda ko fotaani waɗde, fotaani wonde, walla ni kaalɗo ɗo fotaani haalde, walla ni o haaldi e mbo fotaani haaldude, walla o haali nde o fotaani haalde. Ɗum ɗon, so a ƴeewi philosophie sociale, kañum en teeŋtina ngam gootaagu, la budda enen fof ndarɗen e dow nunɗal. Gooto fof rokke hakke mum e dow nunɗal. Gooto fof teddine, gooto fof rokke ndimaagu mum, dokke responsabilité, enen fof poten. Wadde noon enen fof